wonno ko njiɗnoomi e famminde leñol ngol, e duwanaade ngol, e ñaagaade ngol duwaaw, e hollude tan ngol tinno ngol hawra, ngol tinno ngol nanngondira, ngol tinno ngol ɗowta golle o no yaarata yeeso fof, so Allah jaɓi jaabiima. Neɗɗo meɗen fof biiɗo ina waɗa huunde, so en mbaawi mballen mo, so en mbaawi ndu'oneɗen mo, so en mbaawi kokken mo ceede, o gollira golle o fakas. So en mbaaway ɗum fof, njooɗoɗen pati bonnenen mo, pati mbi'en mo, pati tooñoɗen mo, pati ngadden hare hakkunde meɗen. Sabu so neɗɗo wii no waɗa huunde, a ndaari a tawi inde nafa leñol, nde torrata ɗum, tan annda wallude so a waawi, so a waaway ndeƴƴinoɗa. Ɗum no woni e calɗi ndimaagu. Ka soni ni, mo heen fof ina wiya bonnan, mo heen fof no wiya moƴƴintaake, ɗum moƴƴintaake, kina kañum na samaani, anndon tiiɗalla waddata hakkunde men, torra waddata hakkunde men. Waɗi miɗo sikka ko njiiɗen ko ina heƴa waaju, yottaaki katin, fa goɗɗum fof waɗa hakkunde men, sana jam e jaleeɗe. Tinnoɗen, njiɗen leñol ngol. So ni ni selli, leñol ngol mbiɗen mballeten, anndo en kaɓata. A wii pulaaku, mi wii pulaaku tan, annda en kawran. Nde ceertuɗen fof, won biiɗo kañum yoppi pulaaku. Woɗi so en mbii pulaaku tan, mo heen fof tiiɗa e ko wondi ko, ko watta fof oga holla ɗum, walla ɗum. Min du mi tiiɗa ko ngondumi ko, ko ngaɗanmi fof mi holle, mballa ka. Walla mi walle na liɓa, mi liɓe ɗum welnata haro. Sani ni an tan liɓata, mi liɓataama fof annda dañan cawtuɗo. Woɗi liɓa, mi liɓe ɗum welnata haro. Neɗɗo ko bannda wii no waɗa fof mballa ɗum sano moƴƴi. Pati mbañana ɗum, pati bonnana ɗum, kam du pati wañane, pati bonnane. Allah hokku en faamu, Allah hokku en kawral, Allah hokku en kaldal. On njaaraama, on njuuraama. Docteur Hammadou Dicko, hooreejo Jeunesse Pulaaku International. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.